أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. وتعالى عما يخطر بالأدمار الباطن عن مشاهدات الأغيار، الظاهر بآياته لأهل الاستبصار، يولج النهار في الليل ويولج الليل في النهار. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي المختار، الذي أعجز البلقاء بباهر الأنوار، وأبهت المنكرين بواضح الأضلة وانشقاق الأقمار، وعلى آله وصحبه الهداة الأخيار وتابعهم أهل المعروف والأسرار. بندراب جول بندراب الإسلام، بندراب إيمان إحسان. caggal en jetti Allah subhanahu wa ta'ala, eɗen juula anilaaɗo mum Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. eɗen calmina dendaangal bandiraaɗo mo ngannduɗaa ina heɗoo oɗo sawtu e immorde almuudo mon e miñon en woni Saïd Bou Gorguimal aynimo Cheikh Ahmadou Ndiago Lobbudu. eɗen calmini banndiraaɓe fof e sababu jekkitgol konngol men noon. eɗen jaafno kala keɗiiɗo audio o, eɗen jaafno denndaangal ko kaalɗen toon taw koko fergita walla hawraani e nde tawno Allah tan timmi. en jii oɗo zaman mbo gonɗen ɗo ko tobi ko mbiyata actualité. en jii e nder lesdi men Sénégal yimɓe dariiɓe heɓe jedda gollal Allah ngal golluno e walliyu mum e teddungal ngal teddinno neɗɗo mum, giɗo mum, sehil mum, waliyu mum mo ngannduɗaa nguurdam mum fof waɗɗam ko e mum woni ceerno men cheikhna cheikh Mouhamadoul Fadil dursumatil afadili udbil awakhiri ma al awail ibnu mamin. en jii heen ɗiɗo jamnuuji o biyeteeɗo hasawot o hannde hayso tawi woɓɓe jeddino o ngal ɗo gollal oɗo karama. ɓe jeddi wonde won gollal, won karama, won teddungal ngal Allah teddinirno waliyu mum on cheikhna cheikh Mouhamadoul Fadil. woni o yalti aduna caggal ɗum Allah okki ɗum e kattane Allah e baawɗe Allah e cancañagal Allah e jeygol Allah yimɓe ɓe e wadde mum e wonde baɗowo ko wela e dow e nder yimɓe he. o okki ɗum ɓiɗɗo caggal o yaltina aduna woni ɓiɗɗo biyeteɗo Aboul Anwar. ɗum woneno coow on zamanu. ɗum wonti kadi coow caggal on zamanu. hena yaha ɗum arti kadi ɗo ɗum wonti kadi coow e men. woni won jiyaɓe meɗen ɓe jeehi plateau ji ɓe kaali ko won haala, won yalto ɓe mbi ko won haala ko moƴƴani, ɓe kaali hen ko yoɗani ko en mbawa rewto. enen noon kalten tan ko kadar enen ɓe ngannduɗaa ko en julɓe fof, en julɓe pop ɓe ngannduɗaa hoore ma hayso tawi en kewani nan, won heɓe gonɗa ɓe kewani nan karamo walla ɓe hen ɓe nanimo ɓe gandano mo wayi. eɗen jiiɗi waɗa audio kaalen hen fodde ko ganduɗen, kalden hen koko ceerno Cheikh Saad Bou haalno hen e o yeddunoɓe hono oɗo karama ha ɗum tabiti wonde ɗum ɗo koko woodi, pour woto en jogo haqqillaji meɗen walla aroɓe janggo jaam etoyde ngal ɗo gollal ngal gonɗa ko ngal gongal laaɓngal tos. ko waliyaɓe Allah ceedi ko ngal gongal, yimɓe Allah ceedi ko ngal gongal, anduɓe sharia gandi haqiqa gandi pop ceedi ko ngal gongal. heddi ko hin namni ko heewi gonɗa ko heƴani audio sababude o jedduɗo koɗo haala heno foti namnede gueɗe kewɗe mbar homboɗo andi holko woni karam waliyu, mbar holko woni waliyu, holko woni batin, holko woni zahir. beɗen andi sharia ha laaɓi, haqiqa ha laaɓi, beɗen filti gandal Allah ngal, beɗen hin filti gandani Allah ndi ha para doro jooɗo yedda. mbiɗen haala ko yedde noon jamanu almude cheikh Mouhamadoul Fadil biteno tokor mum Mouhamadou Fadal Wudul Habib
ha wallifi hen deftere ayatul bayinat o allifi hen deftere homo hen tabatina ngal ɗo gollal jeddi ngal woni dañgol Aboul Anwar caggal deltogol aɗon Cheikh Mouhamadou Fadal o jaabi hen te ko jaabike hen kala jeeɗno ɗum haɗa yedduno a jaaɓi caggal ɗum sehna Saad Bou ari hen zamanu mum e waɗi anduɓe wonɗo e Mauritanie e heɓe jogu sehna Saad Bou en juwaɗe kewɗe eɗen pour ganden waliyaɓe wona han puɗɗi gila annabaɓe hon foti ɓe tega juwanɗe holno foti ɓe tega ganduɗa ko ala gurmu en ko ɗum noon daali waliyaɓe saabu kamɓe lomti ɗum ɗon ha arti anduɓe sehna Saad Bou waɗi deftere witende Bazlul Wus'i fi masaili tis'i e Bazlul Wus'i fi masaili tis'i woni nden deftere Bazlul Wus'i fi masaili tis'i sehna Saad Bou homo ɗon jaabo namɗe jeenayyi masillaji jeenayyi gonɗo hen pop ko ɗum tuuma tegguitonoɗo dow gurmum en hen jeeya oɗo masilla mo ganduɗa woni hande kiwi woni ɓe tumla wonde ɓe gonɗoni jibinagol Aboul Anwar ɗum ganduɗa ɗum heɓe mbi hakkillaji mumen jaɓani sehna Saad Bou noon wiɗi min mon jaabata si mon jaabi mon jaɓat te koko woodi e ɗum hen woodi hen jogui dalillaji to Qur'an hen jogui dalillaji to anduɓe hen jogui dalillaji tawinoɓe yiiɓe mo ganduɗa hoorema gonɗoni ɗum ɗon o jaabi hen kam sehna Saad Bou kono jaabugol sehna Saad Bou e baba mum noon woto jagguirko jeganaɗo baba mum ala sehna Saad Bou hakkude mum ko Allah riddani ɗon hay goto kam sehna Saad Bou hakkude mum ko Allah riddani ɗon hay goto saabu wonde wi'ata ala wilayati abi la attakil wala ala amalihi alladhi bihi amil wala yahurruni salahu walidi bal qarrani karamu rabbin wahidi o wi min sehna Saad Bou e mi yahani tan meɗa jaggiti walla meɗa ɓaari walla meɗa yahara waliyagal babam tan ɓolal ha kay mi naago mi wasa yilla Allah mi wasa rew Allah mi wasa wana fumi ni wa ala wona kadi golle mum ɗeɗe gollat kadi mi ɓaaro heeɗi mi wasa gollan hooram o ayi noon de o wi kadi moƴƴugol babam wona hegol humti kam ha kay meɗa wasa legganade hooram fiiji kam homtami ko teddugal Allah mo ganduɗa hoorema o e kam woni jomiraɗo goto telɗo ɗo teddinowo omo weela dokkowo omo weela baɗowo o ko weela ko on ko teddugal on Allah kay kono wona goɗɗo haɗa sehna Saad Bou woni baba Mouhamadou Fadal ka woni baba mum ka woni ceerno mum ka woni fof mum wadde pour ganda tan wona tan pour dariɗo hina waɗa défendre baba muɗum e ko ganduɗa ko ɗum wona gonga wonde wiyata inni isa minni abi tabarra'a limaliya min azunubi qadra وامتنع النبي أن يشفع لي لكثرة الذنب الخفي والجلي لا أختسي لأن باب الكرم فتحه الله لكل مسلم وميمي ستوي babam hese e am janga yumal qiyamati sabi hewde bakkat dogi kam sallallahu alaihi wasallam ay fotim tefnan baktuji ke hawa eskam tefnan hese e am tawi den mi holata hen hay dara sababu damal Allah tiddungal ngal Allah ngal ko udditani kala julɗo wadde firtan fof mum ko Allah wadde o ganda an keɗotoɗo cheikh na waɗani défendre baba mum e dow beelaɗo firtano mum sehna Saad Bou ndedi kon haala yetti ɗum hadde men ar homo sehna Mouhamadou Fadil o jeddeteɗo mo ganduɗa hoorema Allah rokki ɗum teddugal wi angal wona gogo sehna Saad Bou homma haalana neɗɗo an jeddaɗo o holko poɗɗa yeddu holko poɗɗa yeddu e tawi ka jamiraɗo ko moƴƴi haɗa ko boni holno poɗɗa wa ha jamira ko moƴƴi kaɗa ko boni e holno poɗɗa ɗum faw am sehna Saad Bou wi mi joyiɗi ha ɓooyi tan min keeɓi kabar mo ganduɗa hoorema hen wiye ko ganda woni yowde amen والإنكار لما لدينا مع أنه لم يجتمع بنا قط في مجلس ومي من جويدي حقو من ناني وون غاند غوتو غون دام بوني يو غوري امين بوني يدك من جوغي كوك وني كوي امين تي من بيرا جو داد ان امين هي دار فهو ينكر علينا رجما بالغيب هم امين يدك من غون كو دوهيدو تي يدات كو بوب بوب ديكن اندي فوف كو دum wirni famani en de weddotta min pe radio ɗo
feera tim defte amen ko nan tan wonko haalate amen teni wi aka ganda oli yek ara todo min goni wi amen nangam e nangam nanmi bil ko dum gonga wala dum wana gonga me jaawa dum teni kon wadani non kam tan on nay tan ko bisu izani wa raybi njorto bonɗo e sik sakka ɗum tan ɗum joore ha o yidde oɗo karama o yidde ngal ɗo gollal ngal ngal min dofi ɗum fof hin ɗum ƴettan e dow wi'a wi ko nanallaji ha kay o waɗi e dow amen o fefndi e dow amen o rendini tisa masailin masilla jeenayi gonɗa ɗi yuusiha baynal andiyatil mahafili wal arasil hina ɗi sakta hina ɗi haala hina ɗi jangto hina ɗi sewno a batuji kala batoɓe jooɗi haala ɗum ɗo sene wi ɗin ɗon goni hoɗum holko riwatno cheikhna en ganda wona tan pour jibingol aboul anwar goɗɗum hen sene wi min tumlama wonde minen me en mbayro caggal fajiri ayi ko tagi ɗo guri mumen o wi min tumlama wadde me en jogo woni sohnaɓe jeenayo te anda e ndege woni gonga o wi wonde kadi min tumlama wonde min jamri almawdo amen mouhamadoul habib kamne yo watno woni jogo sohnaɓe woni sohnaɓe jeenayo jiɗɗen wi o wi min tumlama kadi min jamri almuɓe amen yoɓe jow kooratno ñalawmaji iidi wiyatno min mbaata o wi min tumlama kadi wonde yoga e almuɓe amen o wi haysi min mbi ɗum yo yar sangar ma o yar o wi min tumlama wonde almuɓe amen mbi ɗon te ndige woni gonga o wi min mbiyama kadi minen amen fof koɗe mbiliw comme no sallllahu alih wa sallam weyno min mbiyama noon sallah sallam e weynomo o ko belje war an wiyama komi mbiliw o wi minenne min gari min mbiyaka min gon ko helmudo ko ɗum mbiliw e ɗum noon ɗum jombani sen sabu sa kawnude sallllahu alih wa sallam ma tumali ɗum kono ndige woni gonga o wi min tumlama kadi annana naddai ru'yatallahi taala subhanahu min mbiyama kadi mi en nodditomi en je Allah min tumlama wonde mi en noddito mi en je Allah o wi min tumlama kadi anna ba'da talamisatina rubbama salla hamilan sabiyan min sibjatina o wi min mbiyama kadi wonde talibaɓe amen si eɓe juul ɓe mbakka cukloñe amen neɗɗo mbakka cukloɗe amen juulo taw tegani guel ɗum fof wiya min tega ɗum tegama e dow amen o wi jeena ɓeejo o min mbiyama min gonɗo ni karam cheikhna al walid حين ألحقه الله تعالى بدرجة الشهداء حتى ولد له ولد بعد انتقال من دار الدنيا من بيع من غوندين أو كرام بيئة من غوندين نون أون تومرين دومن ويك بتاعنا غوندين وني كرام غندودا شيخنا الشيخ محمد فاضل واديبا وني شيخنا الوالد حين ألحقه الله تعالى بدرجة الشهداء دين الله أكلم وهبتين دوم daraji shahadimɓe kam cheikh si mouhamadou el fadil ma en ngaro yeeso ha allah waɗi hatta wulida lahu waladun ba'da intiqali min dari dunya ha allah rokki ɗum dañi ɓeɗɗo caggal immima aduna min gonɗini ɗum min tumniraka holko taki min gonɗini ɗum cheikh no noon wi allah wi ko ya ayuha alladina amanu إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين جمرا دي ستايو أن جودي ما فاسق أدمون خبر فاسق أدمون خبر حد ما جوال حري أو حالك غونغو حد ما جوال حري دum ko dum gongo حد ما جوال حري ni dum foti wa wala dum hakkile jabani dum namna wata ya ay erreur battinda jango jam deccida adon wala la akar adon walla lakara decciɗa e ɗum taki cheikh no wi e anduɓe hewɓe jahari e ha addi ɗo ha sallllahu alih wa sallam neɗɗo mo ganduɗa o ko jahowo nder yimɓe hena haala ko wona gonga nela o wi wonde aboubacar nela salah sallam wiyama aboubacry e oumar ɓe jaari sangar woni ruwiya إن قائلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم إن أبا بكر وعمر شرب الخمر أبو بكر وعمر لري سانغار وكررها عليه هبتني نلار كون حال وينو أبو بكر وعمر لري سانغار قال نان فوف تومل أبو بكر وعمر
ha sahabaɓe mbi nelaaɗo an kam mate gonga ta ɓe kalan makko nelaaɗo wi ɗumen law kana haza yasjuk lama namma o wi o sen tawino gonɗo neɗɗo gonɗo celluɗo nden wonta boɗekotaka woni wonta rambaji neɗɗo gonɗo watta ni eyi neɗɗo gonɗo wonta rambaji tan ma won haaldir o haalata ko wona gonga sallah sallam laaɓa o tuumlata ɗumen wadde tuumalo ɓooyi taw ko tuumante ko wona gonga o wi sen sesad bu e raɓɓere haal wi on ɗon jeddowo hen amen yedde hen haala ko haalata ko hawre e ganda goto e wali Allah goto neɗɗo moƴƴo o wi ɗum wat feere rento kalta ko o wi rento kalta ko wota yan e halkare wota yan e ɓundun ganduɗa ndu ndo ala hattirde li Allah taga fi mahwatin la qara laha wata ta'allaqu bi shabkati halakin rento wata yan e ɓundun ganduɗa ndo ala hattirde walla mbaɗa loggoɗa e hono wiite e shabka woni pittol walla ko zaru on wiite caakaji ɗi ganduɗa ɗi koɗe halkare rento kalta ko wata yiddoɗo wali Allah hay an accinode mbasa hen haal ɓuuri walla tabatina ko woodi ko ɓuuri han woni hoɗum fa inna taslima aslamu wa tahabbutu awla wa ahzam fa in kana wala budda laka min al inkar on ɗon waajo laaɓno haɗo waajoɓe wi ɗum wa in kana wala budda laka min al inkar fa in kana wala budda laka min al inkar so tawi noon an ko haala nani kono il faut jeddaka ma annahu aarun wa narun wa shanar te yeddude nde ko ɗum gacce ko ɗum halkare ko ɗum jaygol ha fattayid hatta taltaqi haula innas waɗa seesi jahara jam hakka wara walla keftoɗa hakka wara ɓeɗo jeddata ha joɗɗa yeeso mumen wa tu'ridu bayna aydihim ma anqamta alayhim laynaɓe ko jaat makko safeji sanani haala ko jaakima kay hadde ma jooɗoyade tiileji haɗa yedda yaha ɓe joom en gollal ngal namnoɗa ɗumen so ɗumen haalani fama kanu yafalunahu min zalika bayyanu laka so ɗumen lamdima ko mbatton ko ɓe leɓɓinan ma ha laaɓa ganda bayyanu laka mustanidduhum fi shari lanma holɗoɓe tuhni e sari bayyanu laka mustaniddahum fi shari wa ma kana muftaran alayhi bayyanuhu laka fa yuslimu khadiruka o wi kala ko tawino a ƴeewi ɓe kalnima ɗum wona gonga fepentoɓe e an kam ɓe daña jaam ɓernde ma feyka kono woto jooɗi haɗa yedda senga ka anda woto yeddata ko anda ni sehne wi on wadde enen heɗen mbiɗa yeddoɓe oɗo karam yoɓe gara ɓe namno soɓe namnama ɓe kalne ɓe jaab so tawi hakkillaji mumen jaɓani ɓe jah kono woto ɓe jeddat iyaka min al inkari addayhamu ya faari neɗɗo yo rentoto yedda jeddugol ko ɗum halkare jeddugol ko bone rena ɗum ndede oɗo waaji laaɓani o jedduɗo karam cheikh Mouhamadou Fadal reedu on wi ɗum qala al munkiru linnasiri nnasi inni atitu fulanan la yaqbalu an yahruja li oɗo fuɗɗi tumul sena kadi o wi min ari noon kaari walla mi fiɓ are mul sem are munnen meɗa andi jaɓata yomin gontu jaɓata am no haaldu bo wala yalqani mu'arridan oɗo hawrata am pour min e mbadda débat haalnami ko naɓnotomi ɗum ko pour ha laɓɓina gonga o gonga mo ganduɗa komo jiɓiɗo yimɓe foof sene sessa guuri e ko ɗon tan cheikh ne wi e hanino mi anda fa yalita shi'ri ma allazi hamalahu ala hadihi dawa o kalɗo ko haala mi jogui yagar min mbawa jooɗode place goto wala min joddo plateau walla min joddo télé walla min gonta radio hami ɗum jaabo e namni ko tawi sikkata ko kulol walla wasde ko gandal o wi haneno gandalam andinami holko wurɗum e koɗo haala ko haali beeli saabu mani hoore mawnu wonno foti walla ko wal ujbu bi ilmihi walla woni mun ko haawede gandal no ko manɗo hoorem heew gandal ko manɗo hoorem andu sharia walla ko manɗo hoorem andu haqiqa walla ko manɗo hoorem andu karama tawi ko ɗum wuri ɗum hen yo andude wa anni astahi min mulaqati amsalihi oɗo wi yo andu mi meɗa hersi hawrude wonɓe bon mawno keniye kawaat gandal mum
manɗo hoorem won gorko manɗo hoorem andu taw ko ɗon tan meɗe hirsi tan hawrde ho ɗon ɓolo ɓoccol eyi yo ande on fagata kasaba alayhi zamu o wi on yakar mum baggi ɗum de mo fenni ɗum e goɗɗo fof noon mbawɗo yakor kono o yakorno ko eyi o wi sehna yiɗi ɗum andin ɓurno ɗum heew gandal joddima ɓurno ɗum heew gandal e hon ɗiɗo haalullaji kono on jaɓani ɗum mbiyete Mouhammad Fall ibne Zeyn walla Mouhammad Fall ibne Matali Mouhammad Fall ibne Matali ko ganda goto gonɗo nder Murtani sehni fa inna hibral biladi wa asasi ilmiha wa qudwati ulamaiha Mouhammad Fall ibne Matali قد اجتمعت به مرتين ومعلوم عند الخاص والعام أنه أعلم من هذا المنكر وي مي جوديم او دم غان دا كوني غان بور اندو ندير ليسدي هي غان دا سند غاندal kon hubere kawuni fondement o kawuni ñew gal ando biter Mouhammad Fall ibn Matali odo min hawre mun laabi didi te fof en am gandi woni khas yo am heeriɓe yo pop en fof hen gandi wonde Mouhammad Fall ibn Matali sibi o jedda dum gandal temi joddima mum te kam ɓurɗum hulɓinade te warfa o seytan kam ɓurɗum siiw wa ashharu zikran kam ɓurɗum andede bal haza maahu ka suha ma shamsi omo joɗodnomi de min joddi te o jaɓi kam o jaɓi kalannomi ɗum ko te o gumi kalmi ko huɗum gongo waade o jeddat ɗum hanno ko honon nangue waade hoodere guila mi joddimo on saka an o wadde an jeddatɗo woto sikku tan sa yeddi hunde haɗa nodde ɓe gonɗa hen jeddata yoɓe ngar cikka gonɗa ko e dohi ɗum ko ɗum gongo ha kay mbawam liɓ walla mbawa ittuko mbaɗɗa ko woti yakor ɗum de te ɓen ɗon ɓe sen haalat kadi ciɓɓe kadi ɓe wonɓe ɗo hande kadi gandal e sehni wi on ɗon takno jahameg Mouhammad Fall ibn Matali gueɗɗiti hen gueɗel gotel ko waliyu Allah ko joom gueɗal gueɗel ɗimmel ngel yimɓeɓe mbinomi suusa mun joddoyo jahami pour mi ziar barke mun o gonɗo mum gueɗel ɗimmel ngel ko mi fenna wiatnoɓe suusa mun jooɗon te mi joddi mun o jaaɓi fof e woɓɓe ɓe jaaɓi o wi kono oɗo noon oɗo tawde meɗa andi mi yiyani mun gueɗal banggal wiila o jedda ɗum neɗɗo mo ganduɗa o wi falaw kana hadha al munkiru alayna lahu khususiyatun zaharat lana batinan wa thabatat indana tawaturan la ataytuhu li dhaynika al amrayn o wi o jeddat ɗum sen haalta ko oyo enen kalten ko ɓeɓe ɗo seni o jeddat ɗum sende tawi mi andino hene jogui gandal banggal khususiyat to jogui gueɗal e Allah sinu feeñnino mi zahir walla ɗum tabit fof en mbi ko joom gueɗal nden man ɗum hay ziyara no sabu ɗum kono tawde ɗi jeddi ɓoli ɓoccolli goɗɗum ala o jarnani kam ɗum ni sen sesta adu wi ɗum seni mati o kam anda ɓe mbiya ɗum suusa mun jooɗoto walla jeddaɗo binde amen ɗi walla jeddaɗo ko min kaali ko walla jeddaɗo karamatuji waliyaɓe comme ni e mati o anda فإنه لم يبقى ملك من الملوك ولا قيل من الأقيال أهل الفتوك إلا وقد جبحته بمنديته من كلامي تي أستكتا كم كل سبب مو وي أودي أندو دفع غرات نفسه في تنبغي دون وي أندو لام ولا جم غاندال ولا كاملونك لو اندير مرتني ولا اندير حود بوب كام ان جودد نودام مي إرنيتين ما اندير ليست وأفهمت رهبانه وأحباره مرونكني غاند ما دين غدودا ياكارودي دوغن دابو اتيغي ليست ودوقت أبيده وأحراره من نونكي مفوسي ماتشو مودم ريمبمو ودوقت في البلاد مع حداثة سني وخروجي عن معلفي وطني ويم يالتي تاريم اندير ليست هي من وين توله توسكي ما إمي قال ما إمي قال برنو وين وين حود فغضت عني المحافل أبصارها حياء من غير أن أبدي لهم غلزة وي دنت برنو دي ماون برنو بي جوغي ياكار فوف توري جيت مو ان دي مو ان سابا غاتش تنو mi tekkina nane mi sattina nane ɓittinane te wala jafa ami ɗa e nane o ɗum fof bal zalika fadlun min allahi alayya ɓurangal Allah rokkimi
وإسداله الإحسان بغير استقاق الله ركي مقدر مولم يرتنني مقدر من هستيم هاندانهم ويكن داكم كرك وأهر اليوم حين شابت أضلاعي بحمل عباء المصاعي وقصر الشعب المجارين عن بلوغ نصف باعي وين دان كرك غندون ودي دو غدي فوف حال هم تولني من غند حندي متيدي woni gorko mawɗo ɓeɓe ganduɗa hoore ma ɓeɓe jahata noon ɓe korima yottade feccere ñayam ɓe korima yottade feccere ñayam wadde oɗo wawa kam jabnude sehno ɗum jabori waajo jeddoɗo wadde jiɗɗo ɗo haalka kala jeddaɗo ɗiɗo haalullaji sa heeɗima ko sehno en kalanma ko jeddoɗa ɗum nani hanti a wonti jeddowo tan te a fotani yeddude kay saabu ko ɗum gonga laɓɓo tos a fotani hol gandal ma a fotani hol sharia ma a fotani hol haqiqa ma ha ƴetɗa ɗum ɓettude caggal ɗum sehno wi waajo o tawi ka amen laaɓanɗo reedu noon tawi wurtuma hen an o jeddaɗo walla an o jedduɗo karam cheikhno fadal o tawi ka amen laaɓanɗo reedu walla an tawi ka kolɗo woto bakkat o nawormo eyyi tawde mbiɗa ko ɗum bakkat kuɗɗa ko bakkat o nawormo cheikh aɗum sakkilma an o baɗno ثم إن هذا الناقد لأحوالنا المنكر لأقوالنا إن كان مؤمنا ومشفقا على نفسه استوي كأجول هنا هولي هور مودم هنا هولي أن لا يلحقه شؤم ذنب غيره أنيك وتبكات ولا تؤك بكات كبر أنت كان حالين لهن لعباني بالريد ويفلياره نفسه يفوفتن هورم وليستقل بصلاحها يهورم وفت من يتون فيون سبهلهم وي الله لي فقد أراها الله تعالى يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم أنا دري على يد كرامات تاي جيداك بيداك سوندو أحوتتا بونان هنا وادي سوندو بونو ناورما وي فوفتين هورما الله فوفتينو الله وينا مون اونون غوت فوف توبت فيتانما فيونو فيتانما سبا لا يضركم من ضل إذا اهتديتم لورتا من اون ماجور سو on peewi wat feetan peewa gatta goddo de tan ko ɗum wurtuma hen haalay no ko jetta ko hiɗo woni ko walla noon tawi mbiɗa ka amen jeɗɗo a hoccita men mbaɗa ko boni o in kana yadda'i mahabbatana wal hirsa ala hidayatina falyasdari aidan faqad qala allahu taala innaka la tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yasha tawi noon wurtuma hen noon mbiɗa ka amen jeɗɗo komin sehlama eɗen kodde lesde walla wonko ka amen jogniɗo ceer haɗa amen laaɓana reedu e haala ma ɗum tan ma wi ɗum wona goonga te haɗende te jeddugol mata haɗani ɗum wona goonga sehno wi on wadde a janggani qouran mati ka anda allah wi ko innaka la tahdi man ahbabta allah wi nelaɗo a wawa fewnumo jiɗɗa an tan yiɗi yo feew falfor saabu haalma walakinna allaha yahdi man yashau allah soɓata neɗɗo fewna ɗum wadde an o jeddaɗo goto yeddu tawi ɗum takma amen yeddu walla ka amen jeɗɗo ka amen jurmaɗo ka amen korsin foftin hoorema toppeɗa hoore ma walla noon tawi noon an mbiɗaka an heyde han yamirde hadde seno wiye ko ya muñ ha konngol ma ngol konngol ciatgol ganduɗa hoore ma haɗa wawi haala ɗum foof en haɗa fandin gande ɗe fof eyyi o wi saabu ibnu rusd ko goto anduɓe o wi la amra bil ma'ruf illa bi thalasi shurut tawi an mbiɗa ko min komi jooɗo il faut mi yamira ko moƴƴum haɗa ko boni o wi ya andu noon bi immeɗe hene wi yamirata ko moƴƴi haɗa ko boni sarɗi tati ɗum mbaɗɗi an jeddowo an jamirawo o moƴƴi tawi ɗum wurtuma hen yo taw a dañi ɗi sarɗi tati hoɗi goni heɗi al awwalu an yakuna aliman bihima yo taw haɗa andi ko moƴƴi ko e ko boni ko an a andida ko moƴƴi a andida ko boni an hani wuuri karam hani yaha karam mbiya han jedda karam wawon hani ka suufiyanke hani wi ko lawol ko lawol ɗariqa gonɗa mbiya aɗa yeddat ɗum ɗi wadde an gonɗa ko anda ɗum hon noon sa an anda a fotani hen waɗ ifta a fotani hen waɗ ndek a fotani yamir a fotani haɗ mbi saabu hoɗum li allah ya'muna bi munkarin wa yanha an ma'rufin hulate hen ko wata yamir ko boni kaɗa ko moƴƴi eyyi an ha noddito ka arif billahi ha noddito andude allah ha noddito suufiyan kagal ha noddito andude haqiqa jedda haqiqa wadde an ko noddeteɗa ko anda ɗum wadde a fotani ɗum noddete wati gacca ɗum ya banque goɗɗo jaha ɗum tagi ɗum haɗe anani
o wi ɗimmel ngel noon an la yuaddi inkarahu illa akbara minhu o wi kadi woto o sarɗi ɗin omo ganduɗa sa ɗemira ko moƴƴi haɗa haɗa ko boni komo poɗɗo wonde ma yo taw an la yuaddi inkarahu illa akbara minhu sa yeddama alay hunde yeddama addan yimɓe ko heedi ɗum dow koɓe jaggi comme neni cheikhna cheikh Saad Bou yeddira o ɗo karama addani men nde ɗo deftere ha o deƴƴini yeddunoɓeɓe il faut mbawa noon guiɗel kaɓɓel ngel an yazunnal ifada so taw hay jogui yakar cello wala chakkude zannu hay jogui yakar sa layima ɗum naf nden ɗora yamir sehni wi an o jeddatne fa ida tama suruɗu kullaha so tawi ɗi sarɗeji pop noon ɗinema kadi o wi fal yasbir hatta yalama al amra allazi yajibu inkarahu tawi noon mbiɗa kadi ko ɗi sarɗeji fof hiɗema o wi wadde ya muñ ha ganda ko woɗɗima ko yeddu ko waɗɗi ko yeddede ɗum noon kala jeddo haalde dawatan jedda masil dawatan jedda karam dawatan jedda hunde wi hadde tawi a jogui sarɗeji ɗi ɗi gonɗa ɗi hiɗi jamirowo ko moƴƴi kaɗo ko boni foti ha foti jogade woni yo taw haɗa andi moƴƴi ko e ko boni ko yo taw kadi e haɗa wawi addan kala jedduɗon so ɓe gaddanɗa ɗum ko e yo taw kadi e haɗa jogui yakar ma ɗum naf o wi ɗum fof so rendema e wadde ya muñ kadi ha ganda ko jeddata ko ɗum woni waddaw tan jedda waddaw tan jedda ɓe mbi seno holko woni ɗum o wi ko gonɗa ko e fof en kawri koko haɗa fof en kawri koko haɗa ɗum jeddata ɓe joyi no hon laabi ɗi poti beele ko ɗiɗi tan walla ko tawi walla ko nayyi hedde temedde tati pawɗi laabi hiɗe gone aduna he an jangga gotol walla jangga ɗiɗi walla jangga defte nayyi nana tan jedda ala ɗum waɗɗakemo de acca ha ganda ko jeddata ko acca ganda ko jeddata ko ɗum taki o won ganda goto biyete ibnu siraj o wi isa jara amalu nnasi ala shay'in so tawi a yi yimɓe heɓe mbaɗa gueɗal ngal ganduɗa lahu masnadun sahihun e ngal jogui tuhnorgal cellugal ɓe haalɓe ngal walla ɓe gollaɓe ngal heɓe jogui ɗo pawingal wa kana al insanu mukhtaran ghayrahu an noon hayɗa daari sen haɗa yiiɗe ko jiida koɓe jogui koɓe jiɗɗa ɗumen ittu e koɓe goni ko garta e ko goɓɓe garta e ko gonɗa ko jiɗɗa ittu e koɓe gumi ko gartinaɓe e ko gumɗa ko te koɓe ko gumi heɗum jogui dalillaji hino selli hino woodi hino yiiya o wi on fala yambagi an yahmila nnasa ala muhtari waɗɗakema an neɗɗo nawa yimɓe ko cohluɗa kota min dal min jiɗmi gare gaffal force donc ɓe goni ko e ko moƴƴi hiɗum jogui dalil hiɗum anda hiɗum selli accuɓe ɗon nden so ɗum waɗi nawa men caɗele ɗum noon wadde sen sesa bi wajo foftin ɗon hoorema e on banni ganda ɗum ɗon ɗum taki o wi hananani iyade wi ko hananani jamirowo ko moƴƴi himo haɗa ko boni o wi yimɓe gaare e lawlam he e o wi ayi ko bahletta sa heeɗa wahlete tan mo ganduɗa ko gueɗal ngal ganduɗa foof en kawri nga wona gonga a yiyani gonɗen ala nde ɗum ko ɗum ɗon jeddata kono ɗum ganduɗa a yi gonɗe dalillaji tinninima jaɓɗum tan mbasa yettu ɗum ɗo sen Cheikh Saad Bou ko seeɗa e ko haalani ko waajo o e laaɓodiru omo laaɓani waajo o e jonni men ko heewi kono en jiɗ tongu potel ɗo garen e waajo yidi ko karam jeddateɗo o homo waɗi karam o e homo woni o baɗɗo karam o beele enen hannde walla handan hen woni ceerno Cheikh Mouhamadou Fadel ibnu Mamin enen gandunɗen yeddata hunde komo wurani de kono an donc hani wuuri gueɗal mbiɗa ngal ala toujours hani haal karamatuji awliya te haɗa andi koɗi celluɗi hono nena mojise wodiri annabaɓe hono nena karama wodde waliyaɓe e nin istidraji wodiri heferɓe e nin mauna wodiri e mumin julɓe haɗɗum gun haɗɗum janggin haɗɗum janggi dawa jedda hen karama goto a fawani ɗum e ndega ala ɗum fotani won o waaja ɗi masillaji sappo jeenayi ɗi namdino heɗi fof Cheikh Saad Bou jaabima ɗum kono garten ko jeenɓejo o woni affaire Aboul Anwar ɗi ceerno Cheikh Mouhamadou Fadel batta ɗon temedere iso hombuni ceerno Cheikh Mouhamadou Fadel on
jiɗɗen anndu o mbeten hande walla handani hen ceerno Cheikh Mouhamadou Fadal wali Allah mo ganduɗa hoore ma waliyaaɓe iddeɓe ɗum ceedaninomo ɗum wiɗa e mum waliyaaɓe iddeɓe ɗum ɗaɓɓina barke e mum koɓe heew kini hen jeeya Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu wali Allah mawɗo ganduɗa hoore ma kam woni joom lawol Tijane kawru noon e jamanu mamin babou Cheikh Sidi Mouhamadoul Fadil e kawri zamanu ha barkini o setti o holliti ɗum o hawso o gonɗo mum o barkini o hawso gonɗo mum no waliyaɓe fof goto fof hen andi ɗo ɗum woni Cheikh Sidi Mouhamadoul Fadal ha itta gueɗal totti ɗum wiɗi so on ari e mbawa ɗum yo wallitam e ngal pour ngal tasa e julɓe he oɗo Cheikh Sidi Mouhamadoul Fadal suwanar aduna mo ganduɗa hoore ma o ahlu sunna en ɓolɓe ɓe gonda ɓe gumani tasawuf hay dara ha ɓendiri murtani hawdu ɓe jaɓani ɗum e ko woni ko ɓe ceedema hawsoyagal mum ɓe ceede fof mum sa yeehi deftere wiyeten diya ul mustabin fi karamati cheikhina Cheikh Mouhamadoul Fadil ibnu mamin mata woni yihom woni Cheikh Sidi Mouhamadoul Fadil saabu ɗum heeɗi ayno caggal ɗum ɓimum o Cheikh Cheikh Saad Bou haalni men no wurduno kam Cheikh Sidi Mouhamadoul Fadal kulol mun Allah istiqama mum e dewal mun Allah e andude mun Allah e hawsaniya mum e wilaya mum e taalifaji ɗi walla fi hakkude mun Allah e dowuji du'i e tawhid o mo wurno e nin jaggirno sunna e nin jaggirno haqiqa e nin jaggirno sharia e nin jaggirno zahir e nin jaggirno baɗin o ɗo ɓe tollino hen kal fasno tiddungal Allah hen ɗum wawi waɗan sen sasa du ya rabbi inna walidi laka ahab wa anta qad ahbabtahu hubban ajab o wi an jomam ayi jignaɗam gorko o biyete Cheikh Ahmadoul Fadil wallahi ko jiɗɗo ma yiɗi tigi rigui kam Cheikh Ahmadoul Fadil mo ganduɗa yiɗi Allah hañan yaltata aduna jamuji ɗi yaltata aduna o hattima nde hatti tuuti henere ɓeɓɓe mbi ɗum ko woni o wi ɗum ɗo sara kabadi fatata min mahabbatillahi taala heñaran wontinguel ɗo battel keddigel saabu yedde Allah ñaami ɓerdam han laaɓi oɗo o wonko handide mo wan mun mo jiida mun handa seno wi en ma yiɗi an noon o wi wa anta anne kay qad ahbabtahu hubban ajab wallahi an Allah haɗa yiɗi oɗo cheikh babo amo haɗum yiɗi yidde hawnide no ganduɗa honede ala dalilu hubbihi laka atiba'uhu sunnata man sadara bihi atba'uhu o wi holko woni dalil tak mi mbimi hen ma yiɗi dalil o woni sukkugol ngol sukki e sunna sallallahu alayhi wa sallam ngani Allah wi hen nela qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum Allah wi nelaade wi julɓe so tawi on jiɗi Allah ko ɗum gonɗu ɗum e mon cukki amin sallallahu alayhi wa sallam sa sukki nelaade tan hen faɗɗa mo sukkir tan Allah yiɗma o wi noon Cheikhna Cheikh Ahmadou Fadal o wi takide mbimi ko jiɗɗom nene jiirum en nin tagli sunna neɗɗo ar hen wi neɗɗo ar hen wi kalani ko sunna kalani ko sharia Cheikh Sidi Mouhamadoul Fadil binoɗo sunna o wanno hembo comme no baɗɗiɗo ngeeloɓo kalɗo mo naayi toon naayorto noon Cheikh Ahmadou Fadil wano dow sunna feerama jippo e kosgal mum ha o namdinam holko woni karama enen heeɗin ɗon jooɗi ɓe heeɓe jedde o karama mum waɗi kam de wiya holko woni karama ɓurɗo hawnade wi ɗumen ko istiqama tegade e boɗɗi mbiya coc peewa waddita gueɗe goɗɗe saban wano feewa kam Cheikh Ahmadou Fadal o wi wa min dalili ala hubbika lah tawfiquhu fi qalihi wa fi'lihi o wi taki dalil o joguima an Allah haɗa Cheikh Ahmadou Fadal noon mi yii golle mum pop koɗe kawruɗe woni on wiyete konngol mum e golle mum wa min dalili ala hubbika lah tawfiquhu fi qalihi wa fi'lihi konngol mum ngol hawri tan ko eko Allah haali golle mum kawri ko eko Allah haali konngol mum hawri ko eko Qur'an haali eko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haali gollal ngal golloto kal gollal ngal golli ngal hawri ko eko Allah haali eko sallallahu alaihi wasallam haali gollal ngal e konngol ngol hok ɗum hawri ɗum hawri ko li kulli ma yurdika ɗum hawri ko kala ken ma wela fi dahri shabab gelle woni cukalel gele hen woni ya Allah yaafom cukalel tofskel gollal mum e konngol mum ɗum tigi tan ko eko jiɗɗa feera lay ka yiɗa feera wat ka yiɗa mi Cheikh Saad Bou seedi ɗum
وفي سيوختي وكهلا للصواب وي دون شغله دون كرك كنون وانو دون غورك نايج كنون وانو دون جيغريج كنون واي كو بيوال تام وفقته عناية وفضلا أحور ديندو أروكي دوم كويت عناية ون كرسي كنغندا كو أنتم سبتو دوكا دوم نيت حاسي ليغاغي دوم أروكي دوم بابا شامر فادل فصار للفضل العظيم أحلى وادندن داود أوكي دوم دو جيد سيفم دو سيفاجي فصار أوات دي كم شيخ محمد فادل للفضل العظيم بورال مانغال وأحلى هنا هاندي والله هاندي كلا كي أودي إيك غندا كو هورما الله سبحانه وتعالى هندوم واي وقت الله ديكا كوري وات شيخ محمد فادل كانتو هين اتيدونغا أكرمته بحالة ملكية فنال منك رتبة قدسية أتدنير دوم وجوجيم نوايني وون دواو الله نوايني سوس هيج نوايني سوس دومك نوايني سوس كورك نوايني سوس دارادي جام إلكم زور ملايك انتك ودانيما مرتب لا تسجنير تي اون فكان لا يفتر لا يمل من العبادة ولا يكل وتاجتان وسفتتا الدوال الله تولي بوب جام نيالوم جيل woni cukalel subu ko kekiyel o saftata o taƴarata dewal Allah hen wawno kuntinca o horto ala min alibade wala yakillu hortota ak saftata tek cheikh saad bi mamma la en bon wallahi mi wondi ma saka odo medam wop gaddun hay saha goto fi shab be cukak mo feeda wop medam wop li zaka qad a'taytahu min khidab dum taki non Allah rokki dum o haaldema Allah rokki cheikh na cheikh Muhammad Fadil haalde e Allah dum ne manima won goddo nan dum yeddo dum ma won goddo nan dum e to dum yeddo te sa yeyi deftere cheikh cheikh Saad Bou ni wadi weten khawatim homen haaldo cheikh na cheikh Muhammad Fadal gasnir ngurna mum yo bebi cheikh Muhammad Fadil haali ton kon haal tagal cheikh na san sa jangi قد حميد دور سمعني يا سميع ولذة الخطاب وي الله متري موم ان الله نانو وننامي دكام مي حالما الله اوكي دum cheikh cheikh Muhammad Fadil hodi ned ara yalto adon do way joydi homo wayo bebbe bidu kemma mbar ndiga jaakma wi men ala wi Allah feñini kam Allah feñini kam min sen min tajalla aliya o wi men ala aliyul a'la tajalla aliya Allah tawdo feñi e am wa khada bani bi kalamihi o haaldam haal mun allazi la yushbihu kalamu kanandana hay haal goto لا يشبه كلام الحوادث نندتا هيك حال يمت هذا فدا ننداني حال الله سبهدوم ولا تسمعه جيرة دور جيرات حالون غمدك ولا نفور tan nanat acc hoy wala kos kan acc jongala bon dum fof nanat be mbidum holko haali بأن قال لي السلام عليك يا عبدي 3 مرات وفي كل ذلك أقول له أنت السلام ومنك السلام تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام فبكيت سرورا بخطابه واشتياقا للقائه الله أكبر واشتياقا إلى لقائه شيخ محمد فادل وي الله ويكم السلام عليك يا عبدي يكي سلوان معان مجدام الله يكي سلوان معان مجدام يكي سلوان معان مجدام لا بتت وبي هن فو من نبي أنت السلام ومنك السلام أنا وني كيسال كدي كما وني أن الله تدي أتوي أن جم مونغ جم تدوغا وين حال كو نفني ويل فبكيت سرورا ngoy mi sama weltare mi khida bi halamu hanti heddido washtiyagan ila liqahi yegim hanti wul sohlam fo hawrede o do Allah c'est ça buy Allah aadi to min ko khidal rokki dum haaldema Cheikh Ahmad Fadal e to sayete khawatim ma ton yik c'est ça bu haal ton haalan ma hobbe haal kaldanobe Allah ngam dum hen wodi Allah dum wadi ab Allah hobbe haalto Allah wa en ma'ruful kharhi en yobe ben ton jaha khawatim ji yani sen c'est ça buy dum teke an Allah rokki dum do a rokki dum haaldema sabu fe meedam wop wallahi ma asaka dum fi shabab fi meeɗan wop cukako mum gili woni cuuli haɗo yaltira ɗon cheikh Saad Bou mi wati yon gandude sama fadal fera hen wop Allah lisaka qad aɗayta ko min khiɗa ɗum tagi nen noon way laaɓe dewal Allah nen way sellin dewal Allah anna rokki ɗum e gueɗal woni haaldema ɗum jobdi te tournomam ɗum te ammantahu bihi qubayla al mawti fa faza bil amani qabla al fawti ataki ɗum dañ hoolare e haalude mum hadde mum maayi ndek fa faza bil amani kam o dadi o dardi o dañi hoolare qabla al fawti gel hadde mun yalta adon tawi kanko jogi hoolare mbo Allah haaldi bismi ɗum
e yetti ɗum downi ɗum on ko jam tan dañata defa kana za buqyatahu lima tara min khashyati buka'uhu minha tara ni sen sa Saad bu haali e babun ni wa'ano caggal ɗum e de baba ara yalta adon de baba yalta adon holko kewno e jiddi kalte ɗiɗo sen Saad bu seedi men koko woodi kam Cheikh Ahmad Fadal nde ara yalta ndede yalta adon o wi hay asman o hay lewru dartiyam lewru dartiyam biyal muharrami wo badri ha sakan anil masiri is alal ghawsi hudin ɗum ɗo kadi ma won nan ɗum wi hon ɗum warrata aka wis Allah o wi o yaltika e balɗe sappo lewru haara lewru haara lewru ndu badru o deeƴi mo yahani anil masiri is alal ghawsi hudin sababu non way sunade e oɗo hawsu Cheikh Mouhamadoul Fadil ti lewru ndu kon tagore Allah o wi kam Cheikh Ahmad Fadal liggema ha mata shahid al hubbi wa shahada laha jinanul khuldi wa ziyada o maayi hombo woni cahdinɗo yedde Allah sahdini hen haalino joni heñere nden tutno sababu no yedde Allah te noon wa shahadatu sahdinde laha jinanul khuldi hen jogui jobdir gonɗa aljanna caasal wa ziyada e ɓesdare lillazina ahsanu husna wa ziyada lizaka fi darihi tasarrafa ɗum woni haala ko Cheikh Saad Bou wi ɗum taki ndede Allah waɗi o yalti adon hombo woni mo ganduɗa hoorema o e ko o cahdinɗo yidde Allah ɗum tagi Allah dokkuɗo ɗum kamne fi darihi ndir yenare mum tasarrafa o waɗi ɗum tasrif woni haala haalte ko adda ko deba o Allah rokki ɗum homo waɗa tasrif nder ɗabir muɗum homo firrito homo toon waɗa wonko hombo on jogui toon comme no wuurɓe nafrat ko mbaɗa tasrif e dow adon hom noon waɗa kam Cheikh Ahmadoul Fadal ɗum pirlitogol e nder ɗabri te o torinom ɗum واجعله تصرف الأيادين ويا معيد ما أفناه ثم لا يؤوده كما بده أولا سلم لنا الجسم من أكل الأرض وشقه وضد خصاص الأرض ولا يكون ممتنا ولا صليب وسع عليه القبر لاقه الرحيم واجعله تصرف الأحياء أي من بين أهل الأرض والسماء تورنا دم على تيجي توري الله يجي دوبا ركي دم الله ركي دم نين تورنا الله حال دم الله ركي دم حالكو كنون تورنا الله يودان تصريف الأبرم الله ركي دم أي ولا يكون ممتنا o yiɗa ɓandu ndusim ubbama wotono luuɓ wala salib wotondo yooro wasse alayhil qabra ya yahinnam qabre ndi laaqihi rahib hen bismo kam bismillah ma an Cheikh Mouhamadoul Fadil te waji allahu tasarrufa lahyayi mbaɗa ɓandu ndu jogo tasrifatuji worɓe min bayni ahli ardi wassamayi hono wonɓe hakkude asma lesdi gurdi ni yon noon waɗa nder qabre he ɗum taki lisaka fi darihi tasarrafa wa amruhu alal ghabiyi ma kafa o wi ɗum ɗon hay pooyɗo tan ɗo wirnaki sah ƴoƴɗo hay pooyɗo wirnaki sah ƴoƴɗo o adrakahu rijalu wan nisa'u worɓe re fof tawama ɓe jii absarahu l abidu wal ima'u maccuɓe yo hoɗo fof ɓe tawa ɓe ndiri gueti mumen ɗum wona ganduɗa ko hoorema koko fepinda koko hiira gueti oɗo woni Cheikh Ahmadoul Fadil wadde nden haala koko juuti garen noon dalillaji ɗiɗi sene Cheikh Saad Bou wi takiɓe ko gonɗin gollal ngal ande ko seeɗa garten hen e sene Cheikh Saad Bou wi taki ɗumen ko gonɗin o wi an o jeddoɗo ngal ɗo gollal mo ganduɗa hoorema o waajo yeddi ko gonɗinɗen ko walla jeddoɗo gonɗingol men Aboul Anwar Cheikh Ahmadou Fadal dañi ɓiɗɗo caggal yalti adon ha en jeeñama hen ko woni fof ha ɓalli men e ɗiɗam men fof wiya ɗum dage en koko foti ko en foɗɓe ñaawede saabu karam Cheikh Mouhamadoul Fadal hayso alhaqahu llahu bi darajati shuhada ndede de Allah okki ɗum Allah hettani ɗum o dañi daraja shahadimɓe ɓe ganduɗa ɓe Allah wi wata cikke koɓe maaɓe koɓe wuurɓe nder ɗabri men heɓe garskine fa wulida lahu bada an tawaffahu llahu taala rahimahullahu rahmatan waysatan Allah okki ɗum o dañi cukalel caggal o maayi yo Allah ɗum yurmen yahde Cheikh Saad Bou wi an o namneɗo an o jeddoɗo an o cikketeɗo tawi ko minen namniɗa walla holko woni hen yeeyde amen fal jawabu o wi jabot mami annana minen innama sadaqna bi hadhihi l karamati takiri min gonɗino oɗo karama wona beele aɗa pittawde amen wonanta fodde e nanal o min gacci hen ko li umurin ko won gueɗe ɗe ganduɗa ɗe heɗe goni dalillaji laɓɓe tostindin koko woodi min gonɗin ɗum wona beele aɗa fittawde mi Cheikh Saad Bou ɗum woni o wi idi ko fof
إيدي كفوق الأول أن هذا مقدور لله تعالى دم كتن الله هذا أفا أم أدودي يناتي أو يلتي دو بوب إذا ما ويك دم كتن الله سبب الله وي وكان الله على كل شيء مقتدرا الله وي كلا هو الله هم حتين هم واي وا هم واي يب هم واي بيول كلا هو شيء wi ay do gor wi ay do mayde wi ay do nayeji wi ay do cukle wi ay dev ya gor kal huudeta Allah hatta dun wawi dum o wi dum go dimmel ngel Allah wi ko yukhrijul hayya min al mayyiti Allah hena yaltina ko wuuri min al mayyiti dum imoro e ko maayi jibna ko wuuri Allah wi ko min dum wat wadde Allah o wimi waɗat ɗum wadde Allah so wi an ɗum woodi kay kamun jaɓori ɗum en jaɓori Allah en jaɓori gollal ngal e haala Allah wa yukhrijul mayyita min al hayy Allah wi ko min yaltinata ko maayi e ko nder ko wuuri Allah waɗat ɗum ɗum fof ɗum dalil Qur'an laɓɗo tos ɗum taki muri almudu men bitede babba o sirsa bi o waɗi hen beyti o wi aya munkiran ba'da al mamati bina shaykhina نسبت إلى الخلاق أجدا عن الخلق ولست امرأ مستوعبا أمر ربنا ولا طرق اللاتي على عدد الخلق إلهي إذا ما قال لشيء كن يكن وإن رمما في اللهد أسرع من برق على مثله إنكار خلق عوائد كإنكار صدق رسل يا منكر الحق ويك أدو المرمى المرسل تساعد فرغاندا جدي بوي وي آن أجدو تشغال ما يقول تيرنا أمين أو شحمد فادل wiida o dañani a yeddi o ɓiɗɗum dañ caggal mum o wi nasabta askatini ilal khallaqi a fewde Allah tagowo takɗo Allah mo ganduɗa kam woni tagowo kala ko taga kam tagi ɗum kam tagat neɗɗo guurɗo tagan mayɗo a askatini mun ajazan donkugol to ɗum ko ɗum sifaji ɗi gonda ɗi ko mustahilun koɗi jomboɗe Allah woni ajizu Allah ko ajizu koko ronki Allah ko qadir askatini muɗum ko donkude te an a wonani neɗɗo mo gonɗa hoore ma haɗa andi haɗa humpiti haɗa andi gueɗe Allah fof ala a anda kadi laabi ɗiɗi gonɗa ɗe poti kon tagore he sabumen mbay heew laabiɗi Allah ɗi siina ɗo jamiroje muɗum o wi an ilahi isa maga li shay'in kun yakun Allah sibi hunde wontane wona wa in rama man fillahi de asra min barqi hay so tawi ko ƴeeƴe dappuɗe gonɗe e nder ngaska fodde duuɓi so wi imme tan immoto Allah haalini min ɗum Qur'an ndeɗen juuɗi e mbi Isa hono jooɗorto ala baaba ɓe kaali ɓe kalti Allah wi inna masala Isa inda Allahi kama sali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun sifu Isa e Allah way tan ko Adam o tagi ɗum ko lesdi wi ɗum won woni Allah on taknoɗo Isa ala baaba tagi Adam ala yumma ala baaba tagi Hawwa ala yumma heɓe fof ɓe nguuri jaltuɗen e mu'en on Allah noon ngara mbi'a ɗum ɗo waɗata ɗum tawi e ɗum wonata laaɓi ko yiya ɗum fefidaka sinno kon fefida bon koko yiya yeɓe tawa adarakahu rijalu wan nisa'u absarahu al abidu wal imam ni sasadu bi worɓe rewɓe tawa gollal ngal maccuɓe horɓe fof jiɗi ɓe gandi sen sasad oɗo wi an jeddoɗo a wi Allah wawa te Allah siɗi won tan wonata te kadi mbaɗa ko an jeddoɗo woni hunde ganduɗa hunde hawde kharqul awaid ay jeddude karam mbaɗa ko jeddude mu'jiz saba annabi Allah woni nulaɗo Allah jeeyi ko wiyete ko mu'jiz ko ɗum amrun khariqun lil aada kono si ɗum ari e nulaɗo ko mu'jiz ɗum wiyete si ɗum ari wali ko karam ɗum wiyete si ɗum ari e julɗo ko mauna julɗo mo ganduɗa yettiyaki daraje umumul awliya en si ɗum ari e goopowo Allah keefeer ɗum wiye istidraj o wi an ɗo jeddo ɗum mbaɗa ko jedduɗo gonɗugol nulaɓe wiyetenoɓe hadde min ma gonɗuɗo mbaɗa naggam waɗ ɗum won sawru Moussa ndu woni nennaɗo ɗo Mouhamadou Maalum haali ɗum e canki audio sawru Moussa ndu walla jongu mum ngo walla gursugol annabi Moussa yimɓe walla hono wiyete kawisaji sallallah sallam ñande 50 on lewru ndu ɗum so ɗum tawinomi jedda hay lesra wol mera so tawinomi jedda sababu jiɗɗa tan ka harɓul aada hunde gonɗa kone sekde aada te hene wawi won Allah ko baɗɗon jiiɗen jiituɗen annaba mun waliya mun ana jedduɗo ngal ɗo gollal o wi hay so tawinomo karama mojis annabaɓe nulaɓe a yeddano ɗum tan eyyi sehne wi guel gueɗel taki min jaab koko woodi Allah wi Allah hina tan gaɗa fof te Allah yaltinata ko wuuri e ko ma yaltin e ko ma e ko wuuri
ويكيد الملجل إن هذه المرأة التي دعت هذا أو دب من غن كم وي شيخ محمد الفاضل أري من دنيا من تقلل بيت أو يون دب يون غن ولية كاملة أو من سيد من سخصاب ولي على تمر في المعرفة عند الله مشهورة بالدين كدب كاد من غن أكو لولو كلولو غندراد بانغال دين رود الله وبلا عفاف نفغول ام غن أكو شرير واتاك بول فيرا وات والإخلاص اللبين قول مم في العبادة إدعي الله والصدق كقوم كتير قوم في العبودية دارون الله وهي أدب هذا جاء من خيام من تندق في الحوض جاء كوي لنيول دالج لنيول بيتنقول تندق تون حوض وقد تزوجها شيخنا الوالد شيخ محمد الفاضل ويت والد مسخناج وهي سبية هي وجول يبون تولر تسكل فمن ذلك اليوم إلى الآن فمن ذلك اليوم وهي محجوبة في بيوته قال ده شيخ أحمد فاضل المفتي دب أكو شوري أكو شاكي أكو بيرن نرجع ميالستا ولا تعرف أحدا عندها يقول ولا يعرفها أحد يقول عندها إلا بنوها سوانا فلم تزل كذلك إلى الآن كنون ويحاجون دي جامعة سنة سنة بحالات وبي كدي هنا جاك غوندين كلايكو مال تندين كوكو وود غاندا كو شيخ هدا يمي شيخ محمد الفاضل وند من اراغال اي وال اون جدد وبين هن جايا هيوي ko yimɓe ngari e nder suud debbo to caggal sama fadal maayi ɓe ñaama toon ñaamɗe ɗe ngannduɗaa ɗe walla ɓe njartoon njarmeeje ɗe ngannduɗaa hay gooto meeɗa yarwaan heɗe aduna la asalan wala sukaran wala gayrihima heɓe mbiɗe mbeleeki njumiri welaani sukara welaani walla ko jiida e njumiri safaaji ɗum hoɗɗen ñaamɗen immi barzakh eeyi ɗum ɗo koko yi'a wonaa ko windaa ɓe wondunooɓe mum heɓe mbi minen min mbaɗi ɗum jarito jarameje ɗo ganduɗa hay goto yiyani adum nder suudu debbo to gueɗel taɓɓel ngel o wi kafartu tawatur o haala ko koko heew koko layta layama ko laytama ƴettamo koko heewi te noon tawatur ko gonɗen te minal udul immi ko yimɓe nonɗo wa gayrihi mimman shahada sikhana maaha mimman hakama shari bi shahadatihim wa adalatihim ɓe ganduɗa yimɓe hewɓe ceediɓe jii Cheikh Ahmad Fadal e galle mum he ɓe ganduɗa ɓe saray hen ñaawi tawi oɗo jedduɓe ko saray ñaawata saray hen ñaawi nunɗal ɓeen heppude won yimɓe seedtoɓe saabu nunɗugol mumen noon ɓe won yimɓe moƴƴuɓe te won ganda goto biyeɗo waqɗa bi sidqi khabari tawatur wa sawi bayna muslimin wa kafir o wi ya gonɗonir kabar garɗo ma tawatur manam hooli laytade hewde layama ƴettamo ha ɗum ruttinirama ɗum ruttini ha heewi o wi ɗum ya ɗum gonɗonir kabar fof en wi jii fof en o wi ɗon ya hen funde juɗɗo keefere bo ɗum ari ko deftere te maraqi suud o wi te fof en jii khas en yo am ɓe heɓe teski uureki balngol suudu on debbo sisama sen Cheikh Ahmad Fadal yalti suudu ndu heɓe nan balngol ngol ngannduɗa hengol wutta e dow mumen ɓen tawaɓe walla sik hen ara galle he balngol ngol mbawa misal min ɗiɓe duniya bi asriha hengol ɓuuri wel uurin adon ha laaɓi tos o ara sika ara galle he so yettima on saha debbo o bismo ɗum jiharan oyi bismilla hatta ya'lam al hadiruna an qad dafa biha sheikhuna ha fof en ganda woni Cheikh Ahmad Fadal are galle he laya dow haɓe ganda ari debbo ɗum bismilla fof en ganda Cheikh Ahmad Fadal are galle he ɓe tawino fof ɗum gandi sen so sabu noon wi kala mo gonɗo hoore ma o ɗum ɗo ɗumal laabi a yii ɗum ana yeddata te ɓen yiiɓe heɓe jangti ɗum te ɗum jangti ƴewɗen tawde Allah wi ko men ni waɗ en jaɓori ɗum o wi gueɗal nayiɓal ngal ɗum woodi o wi koko feeri wodde o wi yo ga yimɓe moƴƴuɓe وقد من قوم وقوع ولادة بعد الصالحين بعد موتهم وي إن وود من أري يبقى مجد بنجي إندانيام تغال ماي إندانيام سكا تغال ماي وودي هنا جاء دفتر صحيح دفتر مثل كتاب زهرات الوردية في الفتاوى الأجهورية نسا سابين رين
o wi wonde wa jazama al arifu billahi sayyid abul mawahib shazili oɗo ganda fof enen gandi gandal muɗum suufiyankagal mum e wilaya mum في كتابه المسمى بعنوان أهل سر المصون أن الشهداء أدو لاي ندى دفتر ويتاني وبيك أن الشهداء أي سهدين بي ينكحون بندس ndesade jogot rewbe sahadinbe be sahadindo walde sahadindo yedde Allah ko sahadinbe ari defto witen badu zaman won nabiyullah salih annabi Allah salih cheikh saad bouwi mi haalani beelaɗamde ko deftere wiitede badu zaman an o keɗiɗo gandak toon haa ko ƴetta wonde annabi Allah biyeteɗo salih yaay muɗum so waafi ɗum illa ba'da mawti walidihi so wonade caggal baaba o maayi ha pari caggal ɗum o sowta wona duuɓi wona ñalande wotere de bi mi'ati sanatin duuɓi temedere doori babum doori arto e neni muɗum o dañi annabi salih ɗum wona haalam wona haal cheikh saad bou wiɗumata ko deftere wiyetene badi zaman بدء الزمان ويعم بون ب70 ويعم دو تفاني جيدي حفرام أنه لما توفي والده دير باب صالح ماي واسمه كانوك بن بكير بن ثمود لم تزل زوجته حزينة دب أو شنيد دو باب النبي صالح فكانت ذات يوم حول قبره دب وني هد قبر من اون جوم غال من مايدو ما نسوتين وند ريوب isqama min al qabri kisa futay non tan gorko o maayi non ubba foti duuɓi immi o yotte mum laabi fof en heɓe ndaar rewɓe heɓe dari heɓe gandi o immim e Allah waɗi heɓdi muɗum Allah waɗi annabi o fahamalat nabiyullahi salih o woni coɓiɗo annabi Allah salih fa ja'alu yatabarakuna biha hanti yimɓe ɓe mbarkino e on ɗon debbo e ɗum ɗo sene so saad bouwi ɗum ɗo hiɗum amen ɗum gonɗi se kadi ari deftere nde ganduɗa nde e waɗi nde ko cheikh sidil mouhtar o wi won namno ɗum guurgol sahadimɓe ɓe nder kabriji hon ɗum way o fi kitabi خلاصة اليقين في عجائب كرامات المتقين نندفت نويته للشيخ سيد المختار أنه سأله سائل عن حياة الشهداء في برزخ فأجابه بأبيات منها وبيدم هلنا بيبي الله ويكو بيور اندير برزخ ونويته كو بيور بتون هم غارسكين هنا بيغورتي on wi jaabi ɗum beyto wi والشهداء أحياء فيه يرزقون من ربهم وينكحون ينسلون أفتى بذاك سيد الحضرامي في نظمه المسمى غيث الظامي وقبله أفتى به السيوطي في نظمه المنقه المببوط أي أدوي سهدم بكبور هبن غاسكينه بجوم مؤن هبن دس هبن جبنا ويدوم دو سيد الحضرام حالدوم imam suyuti haali ɗum wadde koko woodi sen wi ɗum ɗo fof taki min jaɓde ɗum ɗo min jaɓa ɗum geɗe nayi geɗal gotal ngal Allah haali Allah wi nde fof meɗa hattani geɗal ɗimmal ngal men gandi debbo o ko celluɗo ko numɗuɗo ko laaɓɗo ko wali Allah geɗal taɓɓal ngal tawaturu fof en kaali tawaɓe kaali min nani geɗal nayiɓal ngal ɗum woodi kadi ko hada Cheikh Hamadou Fadil wot wat ɗum tawi ko woni waliyaɓe Allah watnoɓe ɗum ɗum ɗo taki minen min jaɓi ngal ɗo gollal koko woodi e wadde an keɗiɗo wota hay goto no hakkille ma ha cikka ɗum ɗum woodani koko woodi e wadde nden enen fof pamira noon sen sabi fa hasi arbaatu umurin kullu minha yakfi li husni zanni yiɗiɗo gueɗe heɗe kaala en mon heɗe goodi heɗe fof heɗe mbawi yon neɗɗo pour moƴƴina jorto mum bi hasihil muslimati oɗo debbo jool anda wallahi fijani wallahi fenani wallahi fekidaki de ko gooma tik haali wa adamu ramiyaha bima laysa lahu ahlan wota hay goto wedde mum ko handa en kam debbo o wi si en koddiri ɗo geɗe noon fof neɗɗo wi ko ɗe wona goonga so neɗɗo yeddi la tufidu shay'an o wi ɗum ɗo ɗum nafta e dara ɗum ustata dara ɗum hatta yeddude nde salade nde ñangude nde pop hatta koko woodi tan فشيخنا رضي الله عنه قد خرج من الدنيا ولم يلقه نقص في دينه يلتي أذن هي أستار وتر هبتاكم الدين كان شمر فادا ولا في عرضه هاي بن من هاي در هبتاي دوم هين
fa haza amrun hadasa ba'dahu ɗum ɗo caggal ɗum kewi te koko woodi fa laysa tulhiquhu minhu ma'ratun te ɗum addanta ɗum abbinanta ɗum kadi gacci o wi haysi tawi ɗum woodi caggal mum ɗum addanta ɗum gacci ɗum adda ɗum wonta gasi gacce ɓesgu mum e taale bawi mum e gorol mum so tawi a yiɗi ɗum e ɗum yennirnen allah yego wona goon koko woodi an ba on kam fof wadde nden cheikh wi tagi kaali ɗum ɗo wona pour étade haɓ walla étade jaabo walla étade goɗɗum ala pour ko husni zanni bil muslimin ha julɓe daña e jorto moƴƴo ɓe ganda ɗum koko woodi eyyi nden ɗen allah wiyatno allazina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah ɓe jagguɓe rewɓe julɓe ɓe ganduɗa koɓe seŋiɓe koɓe suriɓe koɓe welsidiɓe ga wofde allah koɓe welsidiɓe ga e cakam jagguɗa bedda ɗumen konguɗi yimɗa tumulɗaɓe won gueɗe allah wi ɓen de lu'inu fi dunya wal akhirah allah hoɗi aduna hoɗi wal akhirah ɓayde oɗo debbo kala jeddan ɗum koɗo haalta koko gonga mbaɗa kono ɓen ɗon ɓen ɗon ɓe allah sifi oɗo aya wadde ɗum ɗo woni ceerno Saad Bou haalno ko heen enen nen ballitoren ɗum ganden ɗum ɗo koko woodi e ganden koko selli ganden e dalillahi labɓe toɗɗi Cheikh Saad Bou haalani men en nder wattani en keeɗima e kala hen ko feewi ko Allah fewni kala hen ko woni e ko enen kono jenɗin tan yo feewo heddi ko débat o komo jahɗo mi heeƴani e téléphone audio o juuti kono kala mbawɗo baylitora tan keɗoɗamo e kala ko feewi hen jaɓere ɗum Allah kala ko fewani hen e hemi tori laaɓanumi kadi reedu hen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu